إن الحمد لله أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم. تحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. Musidɓe julɓe tedduɓe, on weltanaama, on jarnaama, on tolnaama ka Radio City FM immorde Koloma. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, hiɗon weltana, hiɗon jarna, hiɗon tolna. Hiɗon tolna e wallitagol oɗo radio, hiɗon tolna e addugol publicité ji mon ɗin e oɗo radio. Kala ko annduɗon radio no waawi on nafude e piiji nafayɗi ɗin, haray meɗen wi'a on ko saɗi moɗon, ko tooli moɗon. Haray non, musidɓe julɓe tedduɓe, karamoko meɗen Oustaz Mouhammadoul Amine Ba, hiɓe salmina on. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, hiɓe wi'a on ko saɗi moɗon, ko tooli moɗon. Haray alhamdulillahi rabbil alamin, hande on ɓe waawali seenaade, kono haray hiɓe imminimmi, haray yo mi ar mi wallito, humpondiren, wallindiren. Haray ko saɗi moɗon, ko tooli moɗon, ko en fof woni e wallindirde. Minitaaji ɗin si woni ɗo 30, haray mi jonnay on anten on, onon kadi waɗon geɓal mon ngal, inchallah. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, hiɗen torondira, jeejindira e fii wakkilagol e ngal ɗo dewal. Ɓayru ko tagira ɗen ko fii rew Allah, haray non ngal ɗo dewal ko ye en anndu pellet ko ko haanuɗen waɗude. Haray ɗo yo mi naatan oɗo mawdu, haray miɗo weltano nene men Khadija, journaliste ɓe men wakkilani ɓen e oɗo radio, haray hiɓe jokkani en, hiɗen wi'a ɓe ko tooli maɓɓe kamɓe kadi. Haray si ɗum ɗon feƴƴi, hiɗen weltano ɗimmoɓe maɓɓe ɓen kadi, hiɗen weltano hooreɓe maɓɓe ɓen, hiɗen weltanoɓe ɓe fow haa e jooma radio on. Haray yo Allahu yoɓu ɓe, ɓe fow maɓɓe ko ɓuri e moƴƴude e njoddi, yoɓa en en fow ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, ɗo yen naatan oɗo mawdu, hiɗen torondira taho, jeejindira ɓeydugol rentagol e fii nde ɗo nawnaare. Nde ɗo nawnaare hinde ka men ɗo. Nde ɗo nawnaare ko nawnaare raaɓaynde. Nawnaare si ko raaɓaynde, hinde weli layinde, hinde weli honno nanginde woɓɓe. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, wattane yila. Fewndo ɗo hiɗen fewnditi e lewru suumaye, hande ko 1 suumaye, wano andirɗen non. Haray non musidɓe julɓe tedduɓe, hiɗen torondira, jeejindira yandi. Ɓayru ko wi'iraɗen, wata en yahu juuloyen ka juulirɗe, wana fii dey añugol diina kan, wana fii dey bulokugol en e juulirɗe ɗen tun. Ko fii wata nde ɗo nawnaare nangu goɗɗo e me'en, on tigi yaha ka juulirde o nanginoya ɗuuɗuɓe. Ɓayru hiɗen andi nde ɗo nawnaare ko raaɓaynde. Goɗɗo no waawi heɓude nde ɗo nawnaare, o raaɓina ɗuuɗuɓe, jama on yo wattan yila. Jooni non, si tawi woni alaa e yaheede ka juulirɗe, yo jama on kadi rento mooɓugol yimɓe ɓen ka quartier muɗum juula. Ɗum kadi ko reenetee ɗum e mu'um. No woodi woɓɓe hiɓe waɗirde ɗum mone. Ɓayru tun jooni awa wi'aama juuloytaake ka juulirde. Jooni are juulen ɗo, are barkondiren ɗo, are jooni hiɓɓondiren ɗo, are jooni mo kala yo hiɓɓo goɗɗo. Ko waɗata kon ka juulirde jooni en waɗay ɗo. Wanaa non. Wi'aaka wata juule, kono non si juulete, ɓayru ko o fewndo ɗo fewndi, yo jama on pottondir. Yo jama on pottondir, yo distance waɗe. O ɗo distance waɗaɗo ka taksiije, waɗaɗo ka mabbanaaji, o distance yo ƴette ka juulugol dey. Jama on non alaa e jaɓude. No woodi ko mi yi'iri ɗe gite an ɗo ɓe jaɓaali few. Si tawi woni yimɓe ɓen ɓattondiray, ɓe koolondiray, ɓalli maɓɓe ɗin koolondiray, mo kala e maɓɓe no iwri sengo, koolondirgol ɗon ɓalli ɗin, mo kala ɓatto oya, kolli ɗin ɓatto, no koyɗe ɗen ɓattondira, ɓalli ɗin memondira, haray ɗum ɗo o yi'ay woɓɓe ɓen sa hara he masque ɓe waɗa. Na non, Na non, ɗi maskiji yo ɗi waɗe. Ngol sooɗagol yo jama on sooɗo, yo jama on watta yila e ɗum. Ɗum non hino welsinda hannde, mi annda si koko wowta kon jooni, jama on haajaaka. Ɗum ɗo ko ella dey, ɗum ɗo ko ella dey. O yi'ay woɓɓe no cantindira haa tawata hiɓe waɗa bagaar hakkundeeji maɓɓe. Yi'on woɓɓe sa no tumbondiri fayɓe no zuwa balon fewndo ɗo. E musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɓe no wogondirde, ɓe oya no lakkeede, ƴetta lakkere oya nde wuja e oya. Ɗum ɗo moƴƴa dey, jama o yo reeno rento. Si tawi wattanaaka yila, wattanaaka yila, jama on wattanaali yila, reeni renti, no hulɓini wata en soke ka cuuɗi goy. Ɓay ɗen anndi leyɗe goo jama on sokanooma ka cuuɗi, ɓe alaa e yaltude few. Jama on yo accu respeta ɗii ɗoo piiji wi'aaɗi. Jama on yo pottondir. Wi'aaka wata naafe, mo kala yo naafin ɓeynguure mun nden ka suudu, kono ko yo pottondire. Jama on ko yo pottondir. Jama on wata jaɓu hiɓɓondirde. Si li onno, si nokkuure nden ko weƴƴitetee kon no fanɗi, yo jama on ɓeydu ko weƴƴitetee kon. Mo kala yo wonu e tapi mum. Imaamu on wona yeeso to, oya wona to, oya wona to, oya wona to, hatta juulee, hatta juulee. Kono non yo jama on pottondir dey, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Jama on non min berɓe mi yi'uy ɓen no fanɗi jaɓuɓe ɗum goy, ɗum ɗo non moƴƴa dey. Jama on yo wattan yila, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Haray wattanen yila. Reenoɗen, rentoɗen. Haray neɗɗo julɗo on himo haani si o haɗaama o acca, si o yamiraama o waɗa. Tentini e ndu ɗo lewru suumayee. Haray ngol ɗo naafugol, jama on ko yo watta yila. Wata saabotayɓe ɓen saabotu kadi naafinayɓe ɓen. Ɗum ɗo kadi naa ko laba. Moodi, alaa ka yaheede ka juulirde. On heɓii goɗɗo naafinoowo on, accee organisoɗon, oo ɗo o naafina on. Wata on noddu ɓeya ka kuuru to dey ɓe ara ka mo'on. Wata onon kadi on tawtoy woɓɓe goo ka kuuru to dey. Mo kala yo kippu ɓeynguure mun nden, yo mo kala yo naafu ka galle mum. Onon wonɓe ɓen ka nder galle ɗon, wakkilee naafon ka wonɗon ɗon. Kono non pottondiron, pottondiron. Saffeeji ɗin pottindiree. Sonnaaɓe ɓen e duhiiɓe ɓen kadi pottondira. Haray kadi fayɓe ɓen wona ɓaawo duhiiɓe ɓen, sonnaaɓe ɓen wona ɓaawo to. Fayɓe ɓen kadi yo ɓe pottondir. Fayɓe ɓen non ɓe alaa jaɓude pottondirde goy. Fayɓe ɓen o yi'ay ɓe bagaara, o yi'ay ɓe seerindira, o yi'ay hiɓe koolondira, o yi'ay hiɓe piira wonde. Ɗum ɗo fof naa ko laba. Wi'aaɓe wata ɓattondir si piiri. Wi'aaɓe wata ɓattondir si tawi woni no honno, no fijirde junngo e koyɗe. Yi'on woɓɓe no dampindira, yi'on woɓɓe no koolondira. Ɗum ɗo dey jama on yo reeno, rento e muɗum, fota fota. Haray hiɗen rentina ɗum ɗo. Jama on yo wattan yila ka juulugol wo, ka huntagol wo, ka sullagol wo, ka hirtagol wo, ka mooɓondirgol wo, wi'uɗen haray e nga'al miranji rottirɗi ɗin yo ɗi ɗuyte njanɗugol majji ngol, yo ɗi fanɗine, hara ɗiɗo wonay e miran. Ɓe wattana yila kadi ɓe sooɗo moƴƴa, ɓe honno, ɓe eɓɓana kadi ɗii ɗoo kuyerji ɓe saƴƴita ɗi moƴƴa. Ɓe saƴƴita ɗi moƴƴa. Kaari ñaamini kuyer wallini, an kadi ƴetta ɗum ñaamira. Ɗum fof ko reenagol e mum. Fewndo ka fewndiɗen ɗo wa'awa 2019 dey, ma 2018, ma 2017. Jama on yo reeno e ɗum moƴƴa. Haray kuyer ma on lawƴu mo moƴƴa. Haray hono kalama ma on lawƴu mo moƴƴa, jogitoɗaa mo moƴƴa. Est-ce que en faami? Haray tigi tigi on, huunde wootere kadi hiɗen waɗayno ka yurmondirgol, hara kuyerji ɗin ɗuuɗa, oo ɗoo ñaamira oo ɗoo kuyer, jonna oo ɗaa, on ɗon kadi ñaamira, on ɗon kadi ƴetta jonna oo ɗaa ñaamira. Ɗum fof ko reenagol fewndo ɗo. Ko reenagol moƴƴa. Wi'aaka kadi wata on tigi ñaamir junngo. Kono yo sooɗo haa laaɓa dey. Yo sooɗo haa laaɓa. Haray ɗum ɗo jama on ko yo reeno, rento e ɗum ɗo moƴƴa, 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 moƴƴa. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, reenagol, reenagol, reenagol moƴƴa. Haray huunde wootere kadi hiɗen wattana jama on yila, yo ɓe wattan yila. Jooni, oo ɗoo virus woodi e joomiraaɓe gannde wi'uɓe, oo ɗoo virus himo waawi wonde ka junngo maa ɗoo, kono hara naa ka junngo maa ɗoo o naatirta. Ko si a ƴettii junngo ngon, a meemirii noppi ɗin, virus on naatira ka noppi. Ma a memiri kine ɗen, ma a memiri gite ɗen, virus on naatira ka gite, ma naatira ka hunduko. Jooni si tawi yahaama ka naafugol ka tumbondira o ka tumbondira, wata a ƴettu juuɗe ma ɗen waɗa ka hunduko ma, ma waɗa ka noppi ma, haa sooɗoyoɗaa ɗe taw. Yaha sooɗoɗaa taw. Sooɗoɗaa. Après non ara si mema non hunduko kon ma goɗɗum ngo. Jooni non, hiɗa ƴettuno gorohun watti ka jiifa. Kun gorohun kun lootaaka. A honno, a gayni tun juulude. A ƴetti kun gorohun ɗon a maɗɗike. No gasa ka juuluɗaa ɗon, virus on no waalino ka gatal. Junngo ma ngo memuno virus on. Koppi ma ɗin memuno virus on. Koyɗe ma ɗen memuno virus on. Ƴetta tun an kun ɗo gorohun ka jiifa, maɗɗoɗaa. Moƴƴiraani. Yahu lootoya kun gorohun taw haa kun laaɓa. Sooɗoɗaa taw haa laaɓa si mema gorohun kun ka jiifa. Ɗum kadi jama on yo watta yila e ɗum. Ɗiɗo ñaameteeji, sooɗoɗen haa laaɓa poy si aranen ɗiɗo ñaameteeji kori. Si wonaa ɗum o virus no waawi naatirde ɗon goyi, wattane yila. Kono yimɓe ɓen hannde no welsindi, no welsindi, no welsindi. Haray ko ɗum ɗo mi faalno hikkinde yeeso taw si aranen non mawdu o. Haray mawdu men on hannde ko honno julɗo on hoorirta haa gasa ɗee ɗo tere makko kañum kadi hoora. Haray hiɗen naatande mawdu on. Inna alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udhu billahi min sururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah, wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Musidɓe julɓe tedduɓe, haray alhamdulillahi rabbil alamin, fewndo ɗo yiɗen e taret moolanaɗo moole ndu ɗo lewru suumaye. Yo Allah arsuku en hoolugol ndu. Allah newnani en fuɗɗagol ndu e jam. En torki Allahu subhanahu wa ta'ala, yo Allahu on ittan en oɗo albala'u fewndiɗo. Wata en yejjitu non ko ittata albala'u ko tuubu wiye. Jama on ko yo tuubu rutto, ko yo wakkiloɓe du'o fewndo ɗo. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, Allahu subhanahu wa ta'ala o wi'i en, "Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan linnas wa bayyinatin min al-huda wal furqan." Ndu ɗo lewru suumaye ko lewru ndu tawi Allahu subhanahu wa ta'ala on o jippini e mayru oɗo Alqur'an. Haray nde ɗo Alqur'anare ko nde peewal wonande yimɓe ɓen. Mo kala e meɗen yo kombatu no feewira. Mo kala e meɗen yo kombatu no ɓeygure mum nden feewira. Haray non ka suumaye ɗo, ngal ɗo peewal ko fewndo maggal kadi ni. Fewndo ɗo ko tireti muɗum. Ko honno non neɗɗo feewirta o ala e janngude? Ko honno neɗɗo feewirta himo dogi Alqur'ana, o haajaka e Alqur'an, o janngata Alqur'an, o ndaarata Alqur'an, o jentata ko firo Alqur'an, o annda ko honɗum aayeeji firi, haaju makko ala e janngugol ko selli, haaju makko ala e no janngirte, kanko himo occupé tun e affaire aduna, e yiilagol e aduna, e jokkugol aduna, e jokkugol série, e jokkugol ko jokkataake, e jokkugol ko jokkinta ɗum, ɗum ɗo wona ko laba, musidɓe julɓe tedduɓe. Haray hiɗen torondira, jeejindira, yandi, yandi, yandi. Wakkiloɗen no ɓeydiren ngal ɗo peewal. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, Allahu subhanahu wa ta'ala o wi'i en, "Khalaqal mawta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." O tagi nde ɗo mayde, o tagi ɗan ɗo ngurdan, kono ko fii yo o jarribo on, o ndaara ko hombo e mon moƴƴinta golle. Fewndo ɗo non no jeya e moƴƴingol golle, reenagol e fii nde ɗo nawnaare. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, wakkiloɗen moƴƴinen golle ɗen ka suumaye ɗo. Haray wi'uɗen mawdu men on hannde ko fii honno ɗee ɗo tere hoorirta. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, Allahu subhanahu wa ta'ala o yewti en, ka o yewti en ɗon e fiingol ɗo suuratuwol, o wi'i en, "Huwa allazi ansa'akum wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun." Haray ko kanko Allahu subhanahu wa ta'ala woni ko waɗani on ɗee ɗo tere. "Huwa allazi ansa'akum wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, haray ɗeɗo tere meɗen wattane yila. Wattane yila musidɓe julɓe tedduɓe. Haray ɗeɗo tere meɗen ko ye en andu ɗe no hani horude. Ɗe no hani horude. Ɗe no hani horude. Ɗeɗo gite men no hani horude. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, joɗagol ɗaɓɓita ka téléphone muɗum, ndaara ko harmi. Ndaara ko harmi. Duhiɗo on, ndaarugol makko sonnaaɓe janamɓe ɓen, ndaarugol fotoji harmuɗi, ndaarugol ko harmi, ɗum ɗo haray ɗeɗo tere, ɗeɗo gite, a hoorinaali ɗeɗo tere ma. Haray tere ɗen no hani horude. Si feƴƴi e ɗeɗo gite, en taway sa. Si feƴƴi e ɗeɗo gite, mo reeni ɗeɗo gite muɗum e ndaarugol ko harmi, e yi'ugol ko harmi, e etagol ka téléphone mum wo hara koko dagi ndaarata, ka télé mum wo hara ka dagi ndaarata, ka woni wo ka woni hara koko dagi ndaarata. Haray ɗum ɗo, ko ɗum ɗo woni reenugol ɗeɗo tere e muɗum. Si ɗum ɗo feƴƴi ka ndaarugol, musidɓe julɓe tedduɓe, aren e tere ko ɗo karaho. E musidɓe julɓe tedduɓe, ko ɗo hunduko meɗen, ɗeɗo tere meɗen, ngal ɗo ɗengal meɗen. E musidɓe julɓe tedduɓe, yo on tigi reeno e fenande. Yo o reeno e fennugol goonga. Yo o reeno e baddi. Yo o reeno e ñoore. Yo o reenu ngal ɗo ɗengal makko e peeji bonɗi. Ɗen andi en haɗama ɗum. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, musidɓe julɓe tedduɓe wattana yila. Haray neɗɗo julɗo on hino haani ka o reeno, o rento, o wattana yila, o anda pellet ko o landitoteɗo fii ɗeɗo tere makko, ko honno o gollitiri ɗeɗo tere. Haray ngal ɗo ɗengal, ngal ɗo hana ño'ude, ngal ɗo hana waddude, ngal ɗo hana fenude, ngal ɗo hana yewtude ko yewtatake. E musidɓe julɓe tedduɓe, haray nga'al ko hana ngal jangirede Alqur'an, nga'al ko hana ngal jangirede defte, nga'al ko hana ngal jantorede inde Allah, nga'al ko hana ngal waɗirede dewe, musidɓe julɓe tedduɓe. E ɗo ya yahu joɗoɗa, ka feƴƴinta ñallal ma e yewtugol fii ko a duwa ka yewtude, e waddindirgol yimɓe, e ño'ugol yimɓe. Ma o, ɓayru connexion joni hino newi, hino woodi ka Facebook o, ka WhatsApp o, naatu ka laawol kisal, heɓa moƴƴere. Si tawi ka WhatsApp wonɗa, naatu ka karamokoɓe me'en jogi WhatsApp ji kelɗuɗi, hara a waway naftorde. Naatu ka WhatsApp Isa Jawɓe Ba. Ndaara tawa ɗon fatawaji. Naatu ka Ibrahima Marela ka WhatsApp. Jentoɗa fatawaji karamokoɓe, fatawaji Docteur Mouhamadou Ri Bari. Haray eto jentoɗa karamokoɓe men ɓen, wano Oustaz Alassane Sow. Ɓen no mari programme ji labaɗi ka WhatsApp ji maɓɓe. Wakkilo jentoɗa ɗum ɗo. Oustaz Ahmad Sayidi en, haray ɓeɗo karamokoɓe me'en, haray ɓe ɗuɗuɓe hiɓe ka WhatsApp. Amma ka Telegram, modi naatu ka Banyan Technology Service, naatu ka Oustaz Al Hussein Ba Dakar, naatu ka karamokoɓe men ɓen siiva jentoɗa, hara ko ɗum ɗo woni ko andata an kadi, ko ɗum ɗo woni ko wattanta yila e muɗum. Hara an tigiri, si hiɗa mari gandal, hiɗa mari faamu, hiɗa wawi noddude numéro ji kippuɓe ɗum ɗo ɓen, hara an tigiri a wajoto oɗo jama, an tigiri a yewtay oɗo jama. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, wattane yila e ɗeɗo ɗenɗe meɗen, ɗenɗe ɗen no hani horirde ni, wowlugol ko moƴƴi, wowlugol ko laɓa, wowlugol ko moƴƴinta, terto wowlugol ko nafata. Haray si hiɗa faala daɗude e ngal ɗo ɗengal maɗa, ndaari boneji ma ɗin, ndaara no tertoraɗi, tertoɗa wowlugol boneji woɓɓe. Fanna ma mo kala e me'en alaa e yiltitaade e boneeji mun ɗin, wowla fii ɗin ɗon, hino ndaara tun boneeji woɓɓe, haray yo on tigi fellitu, o perday woni. O perday woni. Terto boneeji yimɓe ɓen, artu ɓayru si ko boneeji, a ndaari ɗi waɗnoɗaa ɗin hanki, a ndaari ɗi waɗnoɗaa ɗin hecci hanki, a ndaari ɗi waɗnoɗaa ɗin oya tuma, ene ɗa sikkude ɗi kañum yaafaama. Ndaari ko honno sertirtaa e ɗi. Maapi ko honno sertirɗaa e ɗi. Ɓayru fewndo ɗo tigi tigi on, si on tigi ɗaɓɓi yaafuyee, Allahu subhanahu wa ta'ala on yaafoto mo. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, wakkiloɗen no kipiren ɗum fewndo ɗo. Wakkiloɗen ɗum. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, sen arii e ɗii ɗoo noppi, moodi no ɗuuɗi ko jentetee. No ɗuuɗi ko jentetee. Haray si on waɗi oo ɗoo radio mo'on, on ɗaɓɓiti 88.1, oo ɗoo Radio City FM. Si ko oo ɗoo wonɗon e jentaade fewndo ɗoo, koko moƴƴi wonɗon e jentaade. Koko nafata on wonɗon e jentaade. Koko moƴƴi wonɗon e jentaade. Haray non, musiɓɓe julɓe tedduɓe, wakkilee jentoɗon ɓee ɗoo karamokooɓe meɗen. E musiɓɓe julɓe tedduɓe, si on naatu ka Banyan Technology Service hannde, hiɗon mari ko ɗuuɗi ko jentetee. Sika ka Laawol Kisal naatuɗon, haray no ɗuuɗi ko jentotoɗon. Ndaaree musiɓɓe men wonɓe e jentaade Laawol Kisal on fewndo ɗoo. On yahay tun ka Facebook mooɗon, winndon Laawol Kisal, jentoɗon ɗon City FM on fewndo ɗoo. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, ngol jentagol wakkiloɗen. Wata en jento ñoore, wata en jento ko woɓɓe yennindirta, wata en jento ko en haanaa jentaade. Ɗii ɗoo noppi me'en, en luɓiraaka ɗi, si hinaa fii yo en jento Alqur'aan, si hinaa fii yo en jento mbaajuuji moƴƴi, si hinaa fii yo en jento ko nafata en, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Haray wattane yila e ɗum. Haray si ɗum ɗon feƴƴii e ɗee ɗoo tere, haray jentorɗe e ndaarirɗe e honno e maakirɗe, haray aranen ɗee ɗoo tere meɗen. Haray ɗee ɗoo juuɗe me'en, musiɓɓe julɓe tedduɓe, moodi juuɗe maaɗen yo wonu okkirɗe fewndo ɗoo. Yo wonu okkirɗe, yo wonu moƴƴinirɗe, yo wonu waɗayɗe ko moƴƴi, yo ɗe wonu jonnirɗe. Ɓayru hiɗen anndi Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, hiɓe okkaynoo moƴƴa, ko ɓe ɓuraynoo okkude ko e suumayee. E musiɓɓe julɓe tedduɓe, hiɗen anndi fewndo ɗoo, pellet, piiji ɗin hino ɓeyditii e moƴƴereeji ɗin. Kono si tawii an ɗee ɗoo juuɗe maa, ɗee ɗoo ko piyirɗe, ɗee ɗoo ko sapporɗe, ɗee ɗoo ko aybinirɗe, ɗee ɗoo ko lorrirɗe, moodi haray a moƴƴinaali. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, wakkilo ɗee ɗoo sookeeje maa, ƴettiraa ɗe Alqur'aana fontaa janngaa. E musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray ko yaka seede me'en ka telefonji. Hannde on yi'ay sukaaɓe no jooɗii, no zuwa daamu ka telefon mum. E ɗee ɗoo juuɗe maa, naa ɗum ɗoo jonniraɗaa ɗe, zuwugol daamu ka telefon maaɗa. E ƴettu ɗee ɗoo juuɗe maa, ontira, fontira Alqur'aana janngaa. Si a alaa Alqur'aanaare nden, yahu ka Play Store, télécharga Alqur'aan. Hannde Alqur'aana no woodi. Si ko firo ngon no woodi, si ko tajwiidu on no woodi, si ko binndi ɗin no woodi, si ko no janngirta non no woodi, si ko jannayɓe ma ka haala maa no woodi. Meɗen mari ka service amen defte 90 e ko fawi, firaaɗe e Pular, musiɓɓe julɓe tedduɓe. On tigi yo ɗaɓɓitu ɗum ɗoo, o fontira ɗum ɗoo juuɗe makko ɗen, o fonta defte ɗen, o jentoo audio on, o fiinoo, o darta, o jannga, o annda, o faama, o gollitira. On tuma o waaway heɓude nafoore nduu ɗoo lewru suumayee, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Ɗee ɗoo sookeeje me'en, wata taw hara ɗe ko liññitayɗe ko boni. E musiɓɓe julɓe tedduɓe, oo ɗoo honno Facebook maaɗa an, ko hiɗa ƴetti tun nduu ɗoo honndu mawndu, hiɗa daasa, hiɗa diifa, hiɗa hoosa, hiɗa ɓanna, hiɗa pottina. Ko hewti woo a yi'i, ko a hewtaali woo hiɗa humpa, hiɗa ɗaɓɓita tun, hiɗa ɗaɓɓita. Yo taw hara moodi ka Laawol Kisal naatata, ɗon a hisay, ɗon a malay, ɗon a faamay, ɗon a janngay, ɗon a waaway heɓude ko nafata ma, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Haray ɗee ɗoo tere me'en, ɗee no haani hoorude, ɗee no haani hoorude. Haray si ɗum ɗoo feƴƴii e ɗee ɗoo sookeeje meɗen e ɗii ɗoo telefonji me'en, zuwe fow yo pottine to. Zuwe yo pottine to. Haray wattane yila. Tuma kala nde haynuɗaa suka no jooɗii, hara téléphone makko on ko kolli mawɗi ɗin ɗiɗi woni e gollirde téléphone on, anndu oɗo ko ɓuri hewde kon o zuway woni. Ɗum ɗo noon waɗataake. Ɗiɗo kolli mawɗi ma ɗi wonɗa e jogorde oɗo téléphone, aalamo hakkunde sookeje ma ɗen, haray hondu mawndu ndun ka ñaamo e hondu mawndu ndun ka nano, ɗiɗo ɗiɗi no jilli ka écran, ko ɓuri hewde kon ɗum ɗo haray na Qur'ana wona e fontede. Si ko Qur'ana wona e fontede, hondu mawndu woturu ndu yonayi. Yaka seede mon onon ɓeɗo sukaaɓe, wiwgol yomi feƴƴin tan, zuwa lido ko téléphone mum, zuwa daamu ka téléphone mum. E musidɓe julɓe tedduɓe, ƴettu Alqur'ana fonta jannga. Honɗum non woni e trompude buy? Ko angal faamugol wondema baraji no ɓuri mbuuɗi. Ko ɗo buy woni e trompade. Baraji no ɓuri mbuuɗi dey. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, haray hiɗen andintina, haray kaka radio City FM wonɗen 88.1, haray men jonnay on joni numéro ji ɗin, jogitoɗon ɗi kenente, maron numéro on kenente, haray ko numéro goto, hiɗon andi ko 622 83 46 46, ko numéro radio on ni, amma numéro ji an ɗin haray mi jonnoyay on ɗi ka dernier, ɗum kadi eɓɓane inchallah. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, wattane yila. Ɗiɗo zuweji moodi faame wondema baraji no ɓuri mbuuɗi. Haray noon musidɓe men go senike hiɗe wernude ɓe, hiɗe wiya ɓe ko tolima ɓe. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray ɓeɗo ɓe senike, ɓe sentike, haray hiɓe wawi senitade kadi. Haray ɗiɗo zuweji, ɗi yo ferme ka téléphone ji few, yo ɗi désinstalle few, yo ɗi itte few, yo Alqur'ana on ɓanne, haray ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum assalam, Oustaz Julde. E ko toli moɗon, ko toli moɗon, El Hadj Ceerno Ismaila Sow Matam. On jarama, mais on salminana min kala mo ko meɗen ɗon. Inchallah, inchallah. O weltanama. Onon men. Ko addi kon yo Allah yaltinan en nawnaji ɗen ka leydi meɗen. Amin, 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 amin. Yo Allah yaltinan en tooñe ɗen. Amin, amin, amin. En torki Allah, yo Allah laɓɓin en. Amin, amin, amin. E tele makka horugol ɗo kadi. Naam. Ma ka tere ɗo. Naam. Tagaɗo no halfina hoore muɗum. Pellet, o fof makko. O fof ko makko. Pellet. Simo mari ɓeyngu, simo halfina ɓeyngu makko. So ala ɓeyngu, emo halfina tere makko ɗen. Pellet. Ko yo reenuɗe. Pellet. Ko yo aynuɗe. Pellet. E, puisque ko landita so inni, "Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika anhu mas'uluna." No woniri. E, tere ɗen, tere ɗen fof ko gese ɗen wo, noppi ɗin wo, e, ɓerɗe ɗen wo, fof ko landiteteɗen yeeso Allah. Pellet ɗum Alhaji. Ara en anndi ɗum ɗon ko yoti wattan yiide. Ara ko weltanagol ɗon tun meɗen salmina on, meɗen weltano on. On weltanama, yo Allah selli on e jam, waɗana on nawnar ne yafanede zunuba. Haray hiɗen andintina dey ɓeɗo musidɓe me'en ko Ceerno Ismaila Sow Matam. Duuɓi 10 e goɗɗum ka ɓe beli ɗon, ko ɗon ɓe woni en e makande ɗiɗo makuji. Wata on weddito e wallitagol ɓe dey, ɓe ko hanaɓe wallede dey. Mono nawni ñallal gotal no hani wallede, itti e sikke noon nawnuɗo duuɓi 10 no waali nokku ngotu. Ɓe kadi noon no mari ɓe nguregoy, haray wattane yilay ɗum. Haray o weltanama, o jarnama, haray jama on yo watta yila wallidira ka suuma e ɗo moƴƴa. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam. Alhamdulillah, hiɗon e joom Cheikhu ɓe ko toli moɗon, naam. Eyi, mi weltani ko kono wona seeɗa. Naam. Ɗannine radio on, ɗannine radio on taw ha waynodiren. Naam. Nini? Naam. On o marché ɗo ni, on no ɗuɓɓe wano ɗon mum ɓen hakkiɓe ɗo, ɗi hoori ara e moƴƴaka. Mi faamaali, mi faamaali ko maako ɗon kon. Mi fillite, mi nanaali, mi faamaali moƴƴa. Kono min ni? Naam. Ko on ɗum bonnata suumaya on, on harana, on no fii ɗum on quoi. Harana honɗum? Wano o marché ɗo ni. Marché? Mi faamaali o moƴƴa, hara ɓee ɗo ko ɓe woni e maakude kon faamaaki. Wona marché ɗen bonnata suumaye, ko bonnata suumaye no ɗuuɗi, kono haray neɗɗo on si o etaaki o golli ka marché ko o haani gollude kon, haray o bonni bonnere moolanaande. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ko homɓe wonɓe on to? Ko Ceerno Ahmadu wonɓe Tabondi. Naam, yo Allah waɗu jikku men on jikku Ahmadu ko tooli moɗon. Naam, hanki minen haade ɗum hari mi fi numéro mon, kono mi anndaa so yidditowaari hanki. E ko goonga moɗon, fey ko non woniri, mi weltanike on kadi on ardi goo hanki alaa. Yo Allah o weltano en, o ittana en oɗo albalaaw nde ɗo nawnaare. Allahumma amin. On jaaraama, mi weltanike on fota, yo Allah o weltano on. Allahumma amin. Naam, inchallah. Miɗen salmina, miɗen salmina ɓeynguure mon nden. Awa, inchallah. Miɗen salmina ɓeynguure mon nden kala ko Awa, inchallah, on jaaraama albarka. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, min weltanike on, min jarni on fota ko tooli moɗon. Naam, woɓɓe seenike, hiɗen wernude ɓe. Oustaz Mouhammad Lamine no salmina on. Naam, assalamu aleykum. Naam. Ko Abdourahmane wonɗo Koya. Ko tooli moɗon, min weltanike on jaka maako amen no hewtude ha Koya. Naam. Inchallah, donc question woni ko mi lamde. Aw, si miɗo anndi, si mi annda hara on seytinaali, wallindiren no anndiren. Inchallah. Naam. Wano mo ñaami, yari ndiyan e ñalorma suumaye. Naam. Ara o anndaali, o yejji ko fanti ɗum, o yari nde waddere ko gaynata ɗum, ɗum o maƴƴita wandita ɗum. Ko non ñaawore fii ɗum woni. Bonnaali korka makko kan, bonnaali ko yo kontin few si tawi o yejjito, o yejjintinaaki. Haray ɗon bonnaali hay e huunde. E ko faamuɗen kon e maakuuji karamokooɓe, inchallah. Jazakumullahu khairan. Wa azamul jaza, on jaaraama, o weltanaama fota, on jarnaama. Haray ko tooli moɗon e service ji ɗin kadi. Haray mi weltanike on moƴƴanaama. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, ko yen watta yila. Haray dey etagol annda oɗo suumaye ko ko haani. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam, Sadio, on jaaraama. On jaaraama de, naala toon ko homɓe wonɓe honto ɓeyde maako on? Naam, ko tooli moɗon, kono maako mon on no jolti dey. Ɗum weltanma ustaz en hiɗon duwana. Naam, ko tooli moɗon, naam. Eyo, ay ko lamɓe ko tawi mari ɗum. Si miɗo anndi, naam. Wono ka saayiji sublagol ngol, ko saayi hombo fuɗɗoto lanna e saayi hombo kadi? O haray sullagol ngol, hiɓe wi'i fewndo ɗo ko haa 5h10, no sanzoyo non. Si on tigi sullike haa 5h10, ko yo hattu ɗon. Alhamdulillah, Allah, awa, Allah wana, on jaaraama albarka. Awa, on jaaraama fota albarka, haray on weltanaama, haray yo Allahu subhanahu wa ta'ala on weltano en. Naam. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Haray mi weltanike on fota ko tooli moɗon. Barkallah, barkallah. Inchallah, haray en weltanike musidɓe ɓen, haray wi'uɗen ka suumaye ɗo dey. Wata on tigi eɓɓan tun fii ñaameteeji ɗin, o ronka eɓɓande fii anndugol fii oɗo suumaye. Ko bonnata e ko moƴƴinta e ko ɗuytata baraaji, ɗum fof koko haana anndeede, ɗum fof non gasata ka émission ɗo, yilte ka defte, yilte ka defte, defte ɗen, karamokooɓe men ɓen ɓe wakkilanike en, hiɓe firani en ɗee ɗo defte. So on yehii ka Mulakhasul Fiqh, on heɓay ɗon ko Oustaz Abdoulaye Kara firi, on heɓay ɗon ko Docteur Mouhamadou Wuri Bari firi. Ƴetton fii suumaye on, on heɓay ko laaɓi poy. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ko homɓe wonɓe honto? Mamadou Bello wonɗo Saare. Ko tooli moɗon, naam. Ala ko ɓeynguure. Alhamdulillah. E sullagol ngol ko haa leeron mbo honto? Ko haa e 5h10, haa e 5h10, ko ɗum ɓe yaltini ka calendrier mo ɓe yaltini on e fii suumaye. Albarka. Ko ɗum windi ton ber ko mi yi'i kon, haray ko yen watta yila, wata jama on feƴƴintin, haray on weltanaama, on jarnaama fota, inchallah. Inchallah. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, meɗen wi'a on ko saɗi moɗon, ko tooli moɗon, haray dey ko yen wakkilo ɗee ɗo tere meɗen ɗe hoora. Ɗee ɗo tere men ɗe hoora. Fewndo ɗo, yo jama on watta yila no janngira. Service meɗen mari, wonɗo e wallitaade no janngire, haray ɗiɗo kañum ɗi fermaali. Jama on yo watta yila jannga ka ɗo diina. Haray wi'uɗen, oɗo suumaye, e to faama fii oɗo suumaye. Si kaka defte firaaɗe ndaaruɗaa, si hiɗa waawi ndaarande hoore ma, awa, si a waawataa ndaarande hoore ma, haray humpondir e wallayɓe ma ɓen men walle no hendoraa fii korka ka yewtaa, farillaaji e sunnaaji e mustahabbuuji e bonnayɗi e moƴƴinayɗi, ɗum fow hino laɓɓinaa ka defte ton. Defte ɗen no firaa hino laaɓi. Wano si on yehii ka Minhajul Muslim, on yi'ay ɗon Oustaz Mouhammad Saliou Sow, no firani en Minhajul Muslim on e Pular. On faamay ɗon fii ko honno hoorirtee. Haray wattane yilay ɗum. Haray ɗum ɗo hino wooda. On waaway faamude moƴƴa, inchallah. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray ɓayru tun hiɗen mari defte 90 e ko fawi firaaɗe e haala Pular, moodi ɗum ɗo wata on tigi majju dey, yo o eto o faama. Naam, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Cheikh Alpha Oumar Madina, ko tooli moɗon, mi wayrinande hito mon. Naam, naam, haray, Amin, amin, amin. Haray, ko mi anndintinta noon. Naam. Jama on no duwa wattande hakkille, illa ko moolana. Fota, fota noon. Jama on no jarriba, Allah jarribike en. O ndaara en. Kala ko heɓuɗen ko tana, Allah ndaara en woni. Ko moƴƴere, Allah ndaara en woni. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Jooni noon, Naam. Ko ka juulirɗaaji e ñaameteeji mo ɓe no adodira adda sunna kadi. Ɗum no adde partout. Adodira partout mo ɓe adodira ɓurodira e defugol adda. Jooni noon, yimɓe en anndi kal moɓodira la. Ɓiɓɓe ɓe no ka nder quartier. Allah on ñaama. Yo patron ɓe ɓen de anndu. Few, few, few. Adodirde ɗuma ko hikka ɓuri hanndude ɓe adodirde ɓe jonna miskinaaɓe ɓen ko ɓe ñaama. E ngaal ko kamɓe naɓata jonna miskinɓe ɓen. Yo ɓe naɓu miskina, ɓe jonna miskinaaɓe ɓen de, taw tigi no ɓay ka juulirde toŋaama, fotteede toŋ hara e ittugol sadaka ngal toŋaama de. Ka Orange Money, ka Orange Money, sunna kati on no rewra ɗon moƴƴa. E kadi, suɓulugol ngol kadi, ɗen anndi ko honno adodirertenoo mo ɓe, honno no waawi daragol moƴƴa. Hannde nga addanta ko ɓuri kon mo ɓe e ɓe ɓure muɗum. E ngaal ko mo kala hollu no waawi pottondirde moƴƴa. E ko tigi tigi on ɗum kadi ko noon tigi watta moƴƴa. No woni. Kadi ɗon ɗo yahayno ka juulirde, hay dara ko juutina, to yergina ko. Ko kañum ɗum suudu mum, yo tigi juutin moƴƴa, yo yergin moƴƴa, yo du'o moƴƴa. Juutina du'aawuji ɗin. O du'o fii corona. Ɗum ɗo ko Allah jarribi en anndugol si tawi hara ko goonga ko wonɗen ko e wiide hiɗen gontini ka fuɗɗude. Ɗum ko goonga noon. E ngal ɗum ɗo naɓe Allahu taala ɓanngina e laaɓa fof. Ballat. En torike jama, ɓe yecciti miskinaaɓe. On jaaraama. Few. Jama on no tonji. No ɓe accitirni yimɓe ɓen. Haray Fewndo ɗo baraaji no heɓo ka wallitagol dey. Wallahi, tigi yo Allah kon ko ɓuri moƴƴude. On jaaraama fota, Oustaz Mouhammad Lamine no salmina on. On jaaraama, haray men weltanike on, men jarni on fota, haray ko non woniri ɓee ɗo, ɓe anndintini en ko laba dey 2019 e 2010 maa ko feƴƴi, ko miskinɓe ɓen tawoyta ñaameteeji ɗin. Jooni non ko yon naɓan ɓe ñaameteeji ɗin ka Orange Money, ko yon wallito miskinɓe ɓen, ɗaɓɓite numéroji maɓɓe ɗin. Kamɓe kadi miskinɓe ɓen, wata ɓe wi ɓe udditata compte Orange Money, ma wata ɓe wi ɓe udditata wondema compte Ariba o ndeyi, Mobile Money e Orange Money yo ɓe udditu, hara ɓe naɓirante ɗon sunna katiiji ɗin. No woodi kadi ɗaytuɓe wiyay ɓe min Orange Money welata lan few, min mi udditata ɗum. Udditu ɗum. Hay si ko ɗum ko faabotoma kon ka crédit no moƴƴi. Ka Ariba kadi même chose. Uddite Orange Money on e Mobile Money on fii yo patron ɓe ɓe naɓan on ɗon, haray tigi tigi on, hannde dey mo no faala moƴƴinde, moƴƴeteeɓe e mum no woodi dey, moƴƴeteeɓe e mum no woodi. Haray yaka seede mon onon patron ɓe ɓen, wata on ndaar tun fii onon ɗon heɓude ko sulloron ko kelɗi, ko huntoron ko kelɗi, no woodi ɓe alaa heɓude, no woodi ɓe alaa heɓude dey, ɓayru pellet hiɗen anndi, ñaameteeji ɗin naɓetenooɗi ɗin ka juulirde, hari ɗi alaa e luttude goyi. Wattane yila, wattane yila. Jama on yo wallito miskinɓe ɓen moƴƴa. Haray non, onon wonɓe ɓen ka yaasi kadi, haray wonɓe ɓen Europe, wonɓe ɓen Amérique, wonɓe ɓen Australie, ka wonirɗo wo, ka wonirɗon e nder aduna on, ɓayru hiɗon jenti men ka laawol kisal ɗo, hiɗon jenti Radio City FM on, haray wallite miskinɓe ɓen ga dey, walliteɓe ga, yandi, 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 sunna katiiji ɗi yo waɗe ka numéroji maɓɓe, haray udditugol numéro compte Orange Money ma Mobile Money a yoɓata hay fus. An kadi an oɗo miskino, wata wonu hay ɗum a ala. Yahu uddita, tigi tigi on holla patron ma Orange Money dey no ɗo. Ɗon kañum virus corona ala e rewrude ɗon, sakko wona ɗum no jilla ka ñaamete, haray tigi tigi on yila. Jama on yo watta yila. Au lieu de ɗo, ya wi ɗo ko mana mbaɗa on tigi saaku sukkar. Haray tigi tigi on hewtinoygol hannde, wi'ugol ko an naɓata saaku sukkar on ka fulawa, yangino e mum moƴƴa. Ɓay non sukkar no ton, Orange Money on kañum tedda, naɓane jama on mbuuɗi ɗin, ɓe wallitora ton. Ɗo kadi haray tere ɗen golligoy, haray tere ɗen hoorigoy, haray tere ɗen moƴƴinigoy, haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, wattane yila, haray wallugol jama on hino moƴƴi, kono ko hikka kadi ɓuri moƴƴude. Haray wattane yila dey, jama on yo watta yila, jama on yo watta yila. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, haray hiɗon jenti oɗo radio mon, haray 88.1 Radio City FM, numéro on ko 622 83 46 46. Ko towli moɗon, haray meɗen jenti on, nene men Khadija, no ka ɓaawo masinji ɗo, hiɓe regilani en ha moƴƴi, hiɗen nantodirde ha moƴƴa. Yo Allahu on yoɓɓe ko ɓuri e moƴƴude e joddi, haray ko towli moɗon. Haray so ɗum ɗon feƴƴi, ɗe ɗo tere kañum kadi, haray no hana renede moƴƴa. Tentini non, tentini non, haray ɓe ɗo suddiɓe, yo ɓe watta yila. Hiɓe weltana fota ka suumaye ɗo, en ala e gila weeti taw, e yi'ali hay e sonnajo goto yaltiduɗo taw e pantalon. Yo Allah dandu e yi'ugol ɗum ka suumaye ɗo, danda en ha si suumaye feƴƴi kadi, haray yi'ata hiɓe watti pantaloji, e yi'ata sukuli maɓɓe e yaasi, e yi'ata ɓalli maɓɓe e yaasi. Hey ko onon, onon ɓe suddiɓe, ɓayru na yen ɗaynindir, hina yo on ɗaynito. No wonɗon e wa'ude non ka juulugol, ko non kadi hanuɗo wa'ude ka yaasigoy, ɗum non hay si wana fi suumaye tun. Sonnajo, ɓandu makko ndun ko yo ndu buume. Ko yo ndu buume, ko yo ndu sudde, ko yo ndu mare, ko yo ndu mare. Haray musidɓe julɓe tedduɓe wattana yilay ɗum. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Aleykum salam wa rahmatullah, on jarama. Ko homɓe wonɓe honto ko toli moɗon? Ko mo Souleymane depuis Dar es Salaam. Ko toli moɗon, nam? Awa, nala toon. Alhamdulillah, nam. Aray, mi torike Allah, mi fattike Allah, Allah wawa en joganagol o suuma e o. Amin. Fuɗɗore mo bisimilla, landitirama, alhamdulillah. Amin, amin, amin. Mi torike Allah, mi fattike Allah, nam. Ɓe, Allah ndikkin ɓe hoore. Amin. Yo Allah ndikkin nawnuɓe ɓen fof. Ɓe Allah, ɓe nawnaɓe, ɓe Allah, ɓe nawnaɓe. Yo Allah dandu ɓe nawnaɓe ɓen fof. Allah wallu men ne nawnande yaltina e ɗi leydi men yalta aduna ɗon fof. Amin, amin. Yo Allah jaabin du'a mon. Aray, mi wettike fota, mi wettike fota o waaju mon, haray so fa menen kadi ɗum ɗo no wela men. Inchallah. Nanugol radio ji ɗi hara no waɗa men foti waajuji. Inchallah. May so tawi no wona woniri o, so tawi a heɓi radio ma ɗa ñande weeti o, ɓe yewtita fii diina kan. Modi. Hara a tawi ɗum ɗon kadi ko buy. Ko no woniri? Par rapport e radio ji ko jottoɗo hara ko no andi ko jokka ko. Aha. Tigi ala wonde. On jarama. Vraiment, haray on jarama, haray mi weltani ko mon fof, mi weltani ko gollaɓe ɓen radio City FM. Inchallah. Haray meɗen tori Allah, yo Allah ndikkin en e jam. Amin. Wawni en jogitagol ɗo suuma, haray on jarama. Awa. Awa, on jarama, haray nene men Khadija no salmina on. Haray. Awa, inchallah, inchallah. Haray on weltanama, on jarnama fota, yo Allah on yoɓo on ko ɓuri e moƴƴude e joddi. Allahumma amin, allahumma amin. Naam, musidɓe juɓɓe. Naam. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Mi weltanike on, min jarni on, haray meɗen habbi appel mon on kadi, inchallah. Inchallah. Inchallah, haray ko toli moɗon ka service ji fino jangiren, haray min jonno e numéro ji ɗin ka derni, inchallah. Awa, merci bien, on jarama. Awa, on jarama fota albarka. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, haray ko toli moɗon, haray en weltanike ɓe ɗo musidɓe men. Haray kadi hiɗen weltano ɗo wonɓe tantude hara hendaki ɓen, ɓen kadi yoɓe yaafo dey. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ko homɓe wonɓe honto? Ko Umar Bahillo. Naam, ko toli moɗon. Haray ko weltanagol ɗum moƴƴa. Aw. Awa, inchallah. Haray yo Allah hokku en e barki suuma e on. Amin, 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 amin. Haray ko mi landi tawi goɗɗo goo no nawni. Naam. O windanama o ɗo ndiyam. Naam. O, kono waway townay hurgol ngol seeɗa, si o watti ndiyam ɗon tawi gonta ella. Hi, karamokoɓe goo no wi'i bonnata, haray si tawi ndiyam wattete ɗan ɗan na ko ɓeydata wano honno ñaamete e ko waytata wano, haray no newna wattugol ndiyam ɗan. No woodi karamokoɓe men go laɓɓinan ɓe e ngolli bonnata, haray e tinnareji maɓɓe. Haray non nde ɗo nawnare, ko façon ɗiɗi woodi nawnaje ɗen. Ko nawnaje tenayɗe suumaye e nawnaje ɗe tenata. Haray wata en yejjitu honno ñaamugol ngol kadi si nawni ɗum kadi ko aya Alqur'ana goyi. Ɗum kadi jama on yo watta yila. Si tawi tun on tigi tenata, ko yo o ñaamu, o ñawlo, si hino fellita o ndikkay ma himo tañƴinana ndikkugol. O yoɓoya, hay si suumaye tawti suumaye, wana yo etu dey, ko yo habbo, o yoɓa. Si tawi non himo taƴana cellal gila e wano nayewu, ma hara ɗo no anda tigi tigi on ɓeɗo on cellal ngal taƴama few, yo Allah dando en o dandana en, haray ɓeɗo ko yo ɓe etane. Ii, on jaaraama, o weltanaama. Haray yo Allahu on waɗan on joddi aljanna. Albarka yoɓan ko, Allah yoɓan ko, o jeyi joddi. Amin. Yo Allah yoɓu en, en fof ko ɓuri e moƴƴude, ittana en oɗo albala o nde ɗo nawnaare. Allahumma amin. Naam, haray on weltanaama, on jarnaama. Haray woɓɓe kadi seeni ke hiɗe wernude ɓe ko tooli maɓɓe. Haray tigi tigi on dey, haray o weltanaama, inchallah. Haray wonɓe tantude hara ɓe hendaaki ɓen, wata ɓe seytin, yo ɓe anndu. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam, on jaaraama. Naala toon hiɗon e jam, ko homɓe wonɓe honto? Ah, ko Ceerno Ibrahima wonɓe Gonka Teen. Ah, ko tooli mooɗon, yo Allah waɗu jikku men on jikku Annabi Ibrahima, ko ɗum mawɓe men ɓen faalana en. Ah, Allahumma amina. Naam. Ko goɗɗo mewi ɗo nafude ko men faalana lantaade. Naam, maake si miɗo anndi, si mi annda, ndaaren no anndiren. Ah, min ni ko fii o ka, ko fii ɗe juulirɗe. Naam. Fii wano ka Suumaye ɗo fii jumaaje ɗen, ko honno non ɗum ɗo gerdirte? Kono woowiri non ɓay en wowtii jooni, haray ko fanaaji ɗin juuleten ka cuuɗi, kono wata en yejjitu dey janngugol Suuratu Kahfi on e jumaaje ɗen. Awa, awa, ko fanaa on juuleten ka cuuɗi, ɓay ko nii fewndori, ko yen jaɓu kadi ɗum. Awa, awa, awa. Ii, jaɓen ɗum, torɗen Allah, wattana yila, ɓay ɗon anndi no woodi e saa'i goo mo du'a jaabotoo e juma on. On tigi wakkilo o waɗa ɗii ɗoo du'aawuji, yo Allah jaabinan en ɗii du'aawuji wonaaɗi e du'eede, ittana en ndee ɗoo nawnaare, oo ɗoo albalaawu. Awa, awa, awa. Mo kala non yo yiltito tuuba dey, yo anndu ko bonnere makko nden woni sabu coronavirus. Awa, awa. Yo on tigi anndu ɗum dey. Awa, e hari ko ɗum ɗo maapinno men. Ɗum wata maapin en, faame wondema kullama fa'alal jalil fa huwa jamil. Kala bani Aadama mo tawi Allahu subhanahu wa ta'ala on no waɗani mo goɗɗum, yo o anndu ko ɗum ɗon moƴƴani mo fewndo ɗon. Awa, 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 awa. Mayi, on jaaraama, albarka. Awa, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah, Cheikh Ibrahima, albarka, jazakumullahu khairan. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, on weltanaama, on jarnaama, on tolnaama ka Radio City FM immorde Koloma. Haray numéro on ko 622 83 46 46. Haray e ɗenngal musiɗɗo mon on, Mouhammad Julde Diallo, jibinande Bañan Labe, anndiraaɗo on Bañan Technology Service e laawol kisal, ko tooli mooɗon. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray woɓɓe kadi seenike hiɗe wernude ɓe. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Aleykum salam. Naam, ko tooli mooɗon, ko homɓe wonɓe honto? Ko Moodi Mamadou Ɓooy Leeluma. Naam, ko tooli mooɗon wonɓe honto? Wonɓe Bofa. E, alhamdulillahi, jaka ɗon jento men haa ton, yo Allah o moƴƴina en, o malla o hisina. Allahumma amin, en jenti on ka laabi boy. Alhamdulillahi, Bofa ton ebba, en weltanike nene men Khadija, journaliste ɓe men ɓen ɗo, naam. Wallahi ko weltanagol on jarna on ko wonɗon e ɓeyditande. En weltanike kadi jooma radio on e journaliste ɓe ɓen fof ga, inchallah. Naam, ko tooli mooɗon. Naam, yo Allah hisin en aduna e laakara, yaltinana en nawnaare nden ka leydi. Amin, amin, amin. Si émission on lanni, noddoyol lannani. Ah, haray ko weltanagol on tun jarna on ko wonɗon e ɓeyditande julɓe ɓen kon. Inchallah, inchallah. Yo Allah hokku en hoorde e jam. Amin, amin, amin. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Musiɓɓe men ɓe Boke, en weltanike ɓe, en jarni ɓe fota. Yo Allahu on dandu en, en fof bokko bakkaji fewndiɗi ɗin fewndo ɗo. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullahi. Ko homɓe wonɓe on to? Ceerno Souleymane Dalvi. Naam, ko tooli mooɗon Cheikh Souleymane. Ko ɓooyaali. Naam, meɗen e jam. Naam, ko tooli mooɗon. Ko duɗal Salak Ibrahima. E, naam, Cheikh, ko maako ɗon ko homɓe? E, Cheikh Souleymane. On weltanaama, on jarnaama, naam, duɗal ngal Belvi, hiɗon du'ana, hiɗon jarna, naam. On kadi on jaaraama, kono de ko weltanagol ɗo. Awa, meɗen salmina ɗon biro en. Awa, ɓe fof maɓɓe ɓe ɗo ɓe yuro on. Awa, awa, meɗen hiwro ɓe ɗon, jarna ɓe fota, en torki Allahu subhanahu wa ta'ala, yo Allah yaafo El Hadj Ibrahim. Allahumma amin. E, min weltanike on, min jarni on, haray hiɗon weltana, hiɗon jarna, yo Allah waɗu jikku mon on jikku Annabi Suleyman. Allahumma amin. Ka wonɗon ɗon Belvi, yo Allah waɗan en kañum kadi honno Belvi e aduna Allah on fof. Allahumma amin. On weltanaama, on jarnaama, naam. Awa, on jaaraama, albarka Cheikh Souleymane. Yo Allah ittan en anndeeji ɗin, o holla en kadi duɗal ngal no fuɗɗiti, inchallah. On jaaraama, on jaaraama, albarka. Karamo ko men kadi no salmina on. On jaaraama, albarka. Amin, amin, amin. Shukran lakum, Cheikh Souleymane. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Awa, on jarama fota albarka, haray men weltanike on musidɓe ɓen, weltanama, jarnama, haray ɓeɗo ko musidɓe men kadi wakkiliɓe fota inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi, ko homɓe wonɓe honto? Ko Adama Diallo wonɗo Kindiya. E ko toli moɗon, meɗen weltani on jaka, meɗen hewtude e Kindiya. Kono ala ton ɗon e jam? Alhamdulillahi, ko toli moɗon Cheikh, ko toli moɗon Hajja. Yo, meɗen tori on du'a, en toriki Allah. Naam, naam. Kangen de nawnare bonde newnana en no hoori ren. Amin, amin, amin. Amin. Amin, amin, amin. Yo Allah hokku en baraji mawɓe men, ɓe danda en sattendeji ko woodi. Ɗum ɓe salmina ɓeygureji ɗin fof, yo Allah weltano en fof. Amin, amin, amin. O weltanama, on jarnama fota. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala on wa aleykum salam wa rahmatullah. Awa, on jarama fota, Hajja, men weltanike on ton Kindiya. Haray men salmini on ko toli moɗon e service on kadi, inchallah. Haray on noddoyay si émission on lanni, ɓeyden humpodirde no. Duɓe en weltanama, on jarnama. Haray ko toli moɗon, haray yawne, yawne, sene, sene, leer men on muutike. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ko homɓe wonɓe honto? Ko Alaji Muhammadu wonɓe Madina. Naam, ko toli moɗon Cheikh, naam, meɗen jenti on. Ay, ko landal mi mari ko mi landoto ɗum. Ko toli moɗon, si miɗo andi, si mi anda, ndaren no andiren. Ara en torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah itta en nde ɗo nawnare wonde e ɗo aduna. Amin, amin, amin. Yo Allah jaabin du'a mon. Amin, amin, amin. Amin, amin, amin. Haray ko wano o suma e woɓɓe suma on si fawondiri. Naam. Mana ɓe ñawlo o suma e feƴƴi ɗo, wona ɗo haa o suma e ɗo ka jawtara ɓe ɓa feere yoɓugol. Naam. Ɓe no woni ɗon fawondirinde ɓe yoɓa on ɗon suma e ɗo haray ko ɗum fawi ɓe. Haray toujours honno si tawi ko nawnunoɓe wana weltindare, wana goɗɗum goo, Naam. haray ko yo ɓe yoɓu. Naam. Ii, woɓɓe no wi'i ɓe yoɓay ɓe eta, kono woɓɓe no wi'i ko yoɓugol ngol tun. Naam, wano etugol ngol haray ko joɓɓe o do'a ete. Etugol ngol on tigi ko wi'a ko kilo 1, so o ɓeydi 2 ma 3 ma o ɓeyditi ɗon ma.